ba skate la rabbil ken fuɗɗorade bisimillahi ya Allah ken wartorade alhamdulillah seydi ba skate e Daakaa fuɗɗama hande machallah bandiraɓe tedduɓe skate Seydi Ba skate machallah skate deji de Daakaa ko ɗo woni Daakaa o ceerno ne skate skate jodi makkine hen sikki makki hande ke makki ɗiyotoji makkine ari kay wona andi o wonno semaine o fof wonno Kolda ala to Casamance Sédhiou mi nanino kam wiya hawretti hande kay lewmo o ari de ɗiyoto so ara seeɗa waɗa o hokka mo accident on non wonno wadde abdade ɗo o attimo Vai.